serɓe ko e meɗen fuɗɗorto haa to boowal to fof so en dañi so duwa o ne fuɗɗe so wona ngantu ɓuri falade hay wonɓe e golle ɓe kamen fo yo dartin ndeeƴa duwa o duwe ha gasa to goto fof ene tittini fimde ene hesɗitina anniya fodde ko gonɗen e dow mum ko ken fimnoɓe ko ɓooyi wona hande fuɗɗi ken anniyiɓe ko ɓooyi wona hande kay ko hesɗitinde tan e timmitinde ko ɗum gonɗen e dow mum o wimoni fof ene ɗaɓɓira tittinde fimde e hesɗitinde anniya fodde golle ɗe gonɗe jokkude ɗe ha Allah timmina e dow jam noɗe puɗɗirino ni en puɗɗinoma ɗe gila puɗɗiɗen e yettude Allah ko e jam tan wona eɗen jaaha e jam eɗen goni hen e jam ha Allah addi hen ha oɗo ñalawma e jam eɗen ñaagui Allah jamma o tawa en e jam timminen mo e jam no fuɗɗirino ni barke annabi sallallahu alayhi wa sallam barke ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anu yirlotoɓe ɓe so tawi ɓe gayni yirlade ɓe gandinen so seremɓe ɓe jamiri duwoɗen sen gayni duwade ko Allah ñaawi yo waɗi fof yewtere seremɓe ɓe nanɗo sukaɓe wuuro ɓe nanɗo mawɓe wuuro ɓe nanɗo sukaɓe ɓe nanɗo kala ko Allah ñaawi yo rew caggal maɓɓe e rewɗon inchallahu yo Allah on bello yo Allah on bello so tawi eɓe gara bisimilla so tawi ɓe dartima seremɓe ɓe jamiri nduwoɗen inchallahu taala. Assalamu alaikum. ceerno Idrissa wi assalamu aleykum wa rahmatullah. ɓe calmini julɓe ɓe fof en ñaguima kadi duwaw en ñaaguima du'aw en dokki du'aw hono ɗeɗo jolle so o wi heno ɗeɗo jolle so mbaɗi ene hani ciftoren hen mawɓe men ene hani ciftoren hen mawɓe men nelden ɓe duwawuji kamɓe adinoɓe ɗoɓe kamɓe mawɓe adinoɓe ɗoɓe holi ɓen ko wayno ceerno Amadou Dialtaɓe en o wi ko wayno ceerno Amadou Dialtaɓe en ceerno Birana en ceerno Ablaye An en ceerno Abdallahi Tall en ceerno Bousso en ceerno Awen e ko nandi hen e ko nandi hen enen fof ceerno Mamadou Sakirane en duwaw nelden ɓe haada e maɓɓe kamɓe puɗɗuno ɗum ɗo e wuuro he ceerno Mamadou Sow en Sinthiou Garba ene jeeyano hen ceerno Diaba ceerno Mouhamed Saïd Ndiaye to Diaba koye fuɗɗunoɓe he jeeya ceerno Masilla ɓeɗo fof ko hen jeeyano ɓeɗo fof ceerno Abdoul Aziz so ceerno Mamadou yoɓe cekkiran en duwaw nelden ɓe fidewuji maɓɓe to ɓe goni to yo Allah yurmoɓe yaafoɓe amin yo jomiraɗo moƴƴanɓe to bi jahi Mouhamadou Rasulullah enen kadi heddiɓe gaaɓe yo Allah moƴƴinan en ga mbasen kadi yejjidde mawlude so arino Ibrahima Mbodj koye katanteɓe mawlude o jeeno kanko noon wayi fof hayso yaɓere wotere salatul fati o nelde to woni to yo Allah moƴƴinanmo alhaali makko mi jaawi Mouhamadou Rasulullah sukaɓe wuuro ngo kadi en mantiɓe jettama guila dow hoorema an kaalowo e rewɓe hen a yontaɓe goringel o wayno Seydou Sare o wayno Mamadou Diallel ko way noon wawaɓe ɗe mbo limtide ne heewi e ndeɗo haralde tan
ko wayno Samba Soñane wayno Samba Soñane kala mo jejjimo ko on kalli kala mo yejjiri ko on fuddora ɓenne kadi yo Allah yoɓ ɗumen moƴƴere ɓen fof yo Allah yoɓ ɗumen moƴƴere jahi Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala rasulillah ko wayno Cheikh Oumar en ko wayno Cheikh Oumar en ko wayno Ceerno Dahirou Kébé en ko wayno Cheikh Dahirou Kébé ko wayno Abdou Aziz Gassama en ko wayno Abdou Aziz Gassama en fof Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim e goyno mbaso en a walli a siftini yejjitaaka kadi a heɓɓitima yo Allah yoɓe moƴƴere amin o wiyennani ko mbiɗa ko kadi ɓe jaaɓi ceerno Abdoul Aziz ma sakkiran en fida o waɗe so fida o waɗama caggal ɗum duwoɗen so en duwima nawora du'a o fof kadi du'a fida o mabɓe o en tawnat hen dendagal mayɓe juuli fof kamɓe noon goni sababu o haal pulaar en mbi ko ma e raddo fof ko jawgal defi noon kala mayɗo hande kala maynoɗo oɗo do aw yetti ɗum kamɓe goni sababu ɗum noon ceerno Bayla a jarama الفاتحة لا بني صلاة الفاتحة لا بسبو إدلي ويسو تاي تميران يو ختم أوريو هن ويم ببي يبي تناري o wi ndenduɗen koye ñalawma e jamma jibinede annabi men sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonno wurduno wonno jangguiniri Allah wi en ko kanko woni ñemtinirgal meɗen moƴƴal o wi omo yiɗi haalde hen konguɗi tati e sifa ɗo nelaɗo siforino o wi kala ko ene darte e aduna so Allah wallima ɗeɗon gueɗe tati jogo jorto a woɗɗi no fewi holɗum nelaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam silman qada'aka o wi so tawi neɗɗo taƴimama an ya jokkomo wota ƴeew hay hunde jokkomo tan o wi so neɗɗo toñima aɗa wawi jaggude ɗum piya ɗum ha Allah bonna ɗum taw ala ko wawi hen jaafoɗamo so tawi neɗɗo haɗima omo fonno rokkudema omo jogui o hokkanima an sa dañi dokkamo mbasa ƴewde o meeɗa hokkudema omo joguino hokkanima ɗe gueɗe tati martabaji darteteɗi aduna ɗi fof koye ɗiɗo dañate kala nde ɗi dañaki hay hunde a heɓani taw mbatten hakkillaji e ɗum ɗon o wi konngol gongol ala inna fil jasadi mudghatan iza sanuhat لوح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله وين العدوي هتر والله هسر نانا اندر ندو توني موجي غيدي دي فوف ne moƴƴa so nde feewani hay huunde feewani o wi ko nden husere woni o wi ko ɓernde o wi ɓerɗe ɗe kaɓen e majje no moƴƴi liggenɗe no moƴƴi enen fof ko e jihadi gonɗen enen fof garɗen ko lartude kala emen dañƴo hunde barjiro wonɓe
fudderoɓe won goɗɗo garɗo e mum waɗira saabi Allah hono no daruɗen yimɓe wuro ngoni gila e mawludu fuɗɗa on naati e nokkuji on naati e galleji on goppi golle moɗon on goppi haajuji mon fof ko sabu yidde daranade nela sallah sallam o wi neɗɗo kala nde darani sallah sallam sa faami e sa famani ɗum Allah koko yoɓatma kala baɗɗo hen mbuɗu mum Allah wi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu huwa khayru raziqin kala ko dokkuɗa dokkirɗa sabi Allah Allah lomtinanta ɗum kala garginogo ko Allah ɓuri wawde arsigin ko Allah arsiginima heewat o wi eɗen ñaago Allah ko dilla ko pop yo Allah wattu barke e meɗen amin yo Allah wat deere e leydi he waɗa deere e wuuro he uddira hayaje projet ji ɗi yimɓe jogui uddito yimɓeɓe liggo dañen e nder mabɓe kawren nawten to men allahumma salli ala rasul sallah sallam jarama Mamadou Allah jarama o jarama a moƴƴini yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal bi jaahi rasulillahi caggal ɗum noon o wi onon heɗɓe toon ɓe mbiye wonɓe toon ɓe yo usudille wonɓe toon ɓe yo usudille du'a woni fuɗɗe yoɓe dartin golle ɗe wonɓe toon ɓe yoɓe dartin golle ɗe du'a o ene fuɗɗo ceerno Mamadou wi caggal ɗum o wi konngol gotol gaynen tan duwoɗen holingol ko andinde dental ngal ko haalpular en mbiyata ko feere wona juuɗu kono ene waklite o wi alhaali jamma mawludu o yewtanoma ɗo balɗe ɓennude ɗe wonde eɗen ñalla ɗo eɗen kiira ɗo ɗo gottotoɗen ɗo kirtotoɗen so jamma mawludu o yonti mbaɗoyen ɗum to tobiya to jama men tobiya to joni noon e hoddiro Allah ne wayno yimɓe ɓe ƴeewi ƴewtidima tawi nokku men ɗo e galle o ene ɓuuri yaajande en ene ɓuuri fewniranaade en ene ɓuuri hawrande en yoga e yimɓe eɗen gonde e sohnaɓe ene jiiɗa hawrude e jamma o so Allah addi ɗumen enen jogii ɗo ngoni taw ene ndeeƴa toon o wi so tawi ko mawɓe so ngari enen jogii ene yaajani ɗumen so tawi ko almuɓɓe enen jogii nokku munen no jiɗiri fof ne mbawi waɗirde enen jogii berteteeni so jiiɗi berteteeni jooɗo so jiiɗi mbaɗataɓe jooɗo so jiiɗi ngama so jiiɗi poɓɓa o wi wona suudu Allah suudu men tan galle men tan suudu Allah ndu ɗum jaɓani ɗum en cuusa wadde ɗum ɗum noon ɗo ko galle men hay goto en général no jiɗirɗen fof mbaɗirten o wi hakkillaji ɗi garte e ɗum ɓe kawri so tawi mana ha joni ɓe kawri tawdade ko noon so baasi ala enen ndenduno miijiɗen yen mbaɗoyto enen ndenditi mbiɗen yen gartirɗo hakkillaji fof kawri hen paamen kala nonnoɗo ene jortino to waɗoyte paamen enen pop hakkillaji men gartiriɗo kala ko huleteno ma feere ƴewane kala ko huleteno hen
hen eren pelliri daranade ɗum ƴeewanen ɗum peeje taw caɗele dañatake hen inchallahu taala ko wona ɗum ko ceerno Mamadou serani eɗen jokkodiri e makko ceerno Mamadou Wat serani eɗen jokkodiri e makko omo andini en tan omo wondi e men omo wondini en gila golle ɗe puɗɗi e kumpodirani ko yahata ko pop omo humpiri ha ɗo jaraten ɗo wonko o manki humpirade to banggue makko ko baylagol jamma o wattede ɗo ɗum ɓe kabrodirani ɗum taw o wi to Allah haaji ɗo e hirde maɓe jewtide ɗum inchallah o wi amma kanko kay omo felliri kala ɗo yimɓeɓe pelliri omo yaadi hen kanko kay ko yo jamma o mo wonni tan yo jamma o moƴƴine tan yo jamma o fewne tan kala ɗo waɗoya omo yaadi hen enen fof ko noon enen fof nde wonno jiɗɗen ko moƴƴa yo moƴƴu tan jiɗɗen kala ɗo waɗa ene hawrani en allahumma salli ala rasulillahi